Andi fantang adino fiye da koy buba ha boy wata ay nyaanyoji ha boy kulliki bi fantan fantanko suwi kanyum addi mabu isudu fate fantang jomum hali fenan sibu ko ben nyanyan no fantang no ke lady kame ngurne hondo aina be nay ngoni aina be kine ke cingalali jurun be di alla jundi ke ba ngati nyunyale kunali santu mami hande radio murtani go fulbe hedo tobe be andi demgal fongal na hala pular ko fullu kono fulbe be mbaddono ama tampuli gor koy mbal sina mina sambay modi nabay bula samba giral do men jahalal noy gumalo samba jam jala woni de nyaawel dono nyaada daani cholli ooli imiya bo gorko jigal choobiri samba sambo on fari malado aawi haawandeene bisamna be pammina be namasna be gelina be bakarna be sandara be di pay sandara be sedo konto sampoli gumalo samba jam jalal andi ko be dendiraab dendi ni ko gu debbo goto wiete ko ngi fari shaabu fari sabu diw den daya duubi nay egge fari sabu ko diw subak bo sukabe fulbe jeedi do ngara jam de egge fari sabu sabi jottima warana be ngari so nangi hiri be tilina kongol mabbe we bi bismillah modon min de gol ko pullo fo bawdo jam dimi yotano ay sing dimi nay ama sampoli to madina den so pini mi yaddebbo jam kota kadi worbe nayo ngal so jotti may ge fari sabu worana be ngari so yimɓe kettima ɓe danti go lawol mabɓe oyɓe bisimilla modon min de jam dimi tiiɗan tiiɗi ko human dimi min de pulla mo wawa tengdimi nayi amma sampolel to madina fo mi yaafima ɗum ɓen ne mbiya debbo jam so weeti ndaw juuti gurem bambaɗo haɓɓindimago mum wina ñaago egge fari sabu to daya o haɓɓindimago o fino dawi o yettima ɓowde dayar saatu beetawe o tellima ndimago egge fari sabu yalti salmini mbirom bambaɗo ngu bisimilla ma bamba mangu tillama habitama humama egge fari sabu nangi ngara bar ni birom bamba ko sori ma gije ko yu ngare mi dani bamba
keñal yena hiri nange muti futrongo julam kiade chaginama wuroji di njahama ciwa artu biram bamba daji hirde mudum galle ge fari chaabu onangi fantango ha juuti oyndi wori nay paynori aynaabe nay njalte nje njalte cuyne fella jigaaji ndo matalante kadi jam to fuji gaggal ko sigay dimaadi baraire jam tan cuyri junto gin banu junto gin samba junto gin demba junto gin cuy laami mo ger samba laami pa kur banu jiwmi diika egge fari saabu yalti mu gram pambal o mo naam so o mi rokki ma kol se joy nay baba wi bo mi jida o mi rokki ma jarli joy e jarli baba am dimi wi bo mi jida wi gram pambal do mi bo naam so o mi rokki ma jiyaabe joy jiyaabe baba wi bo mi jida o wi bamba do ko jiirida o jiiri ma ka fodi mo manede egge fari saabu yane ge fari sab jolo fo ina tinma salum fo na tinma ule nyan fo na tinma bundu fo na tinma mbal si na mina sambay modi na bay bula na tinma ge fari sab barum ki kullu kuman rama foti huma ne ondari biram bamba do ha bo yo ri ni hore o ko ko bamba do famdi gangal wi matanani kongulam gol wi mi nani kay kono kongul mangul cikunomi ko fenani njimi ko ha kala nami ta e ko hunduko manani no kam min bambado sibbambado pullo ko kashirabe dimona ha ina ama fende yeso bammaru wi gram bamba do mi bonam so wi min deso na pullo baw tengi nay ama sampolil min kumantaade dari babu yimbo ge fari sab yimbo nam koy min demi dandi fulbe tat koy be do so jami mon kuma nak hay fullo gota o man tak ci bi sona be do hay go su say handi nay ama sam fulil to madina koy holi ben koy sona samba wali hawa ja ko sam gorko yimbo de jese o lebe kattaaji bali jibe ne ni laade koy on su huma nani amme cham huma nanima gure holli ngil gure dagaji kanko joto e gure be baro jalambaneje fella jugaaji noma kulloka won su huma nanima wonta huma ne den fo su kuma nanima gumalo samba jam jalalo nyaawel don nyaada daande kanko wiite cholli bes ma sa so monsieur lewri cupiti ma nyaade le jobbo ngal holota ko don su huma nanima hay goto huma tanama holmo kandinda men biram bambaado o yimbo kandinda hore ma ko o yimin dinani gumaalo ko bewu minani hamme chamne kay ko bewu minani samba wali hawa ja ko sam ko bewu yami yami ma ya ndaw kala gorko hen mo kandinda men gadda men kuma ne biram bambaado fini happindi ma ngum andi jigal tobiri samba sambu um fari malado ali hawa den saatu beta o lakni gumalo samba jam jalal hodo galli mu woni o holla galli gumalo samba jam jalal lu nyaawi duno nyaada dan o telli galle o gumalo ari salmini chori sukabe be wi ngande ko himbi bambaado brom bambaado ari kam kudungal kay fulbe we fo nyantim rewbe worbe we fo ngay damal galli gumalo samba jam jaalal
buram bamba dadi hirde mudum fantan des andes fantan ronkani pullo hay karwasi hore wawanadu den hirde de jengi fantan o tiide sukabe fulbe kambe fobe ndara buram bamba rona jodi ture li do lu tanko biram bambaro de san o wi ayna be nayna kebi kono be ngana goto minde mabbe jettode mabbe cindibe be ko do be do jesi wule be kataaji baliji be ko to peri anta musa peri samballa do ga jammilo berno do de ma teddini ngayna be ko to njaaw dalli birama soye wuro gelaaji naabe koto urur bamba nyingan bo dañi urur zera jote be koto njaalal misamudi ali gedal tayiraabe jata ko neel musaya so bawdi ndille fantangde jata ma njotto njaalal misamudi ali wiyal mbeeni mi gumaalo samba jam jaalalo numme njule weti jamma jam jala lam nyaabil do no nyaara daani buri lule ngil gurda gaaji joto do guri bi baro le jalambaane je felle ji gaaji ndom tan gumal ummi fendu wadi jang o ibram bamba do mi bonam so o mbar jam kirdo biram wi mo so o mi rokima kolsi joy nay babam wi mo mi yida kima jarli joy dime nay ba e pucci baba wi mbumi yida gumalo samba jam jalalo ondari biram bamba da juto mi do kima jiyaabe joy wi mbumi yida gumalo samba jam jalalo mi halam ko jiidi da wi gumalo samba jam jalalo njili mi tan ko jamoya egge farishaabu kuma nadu sibumi nani nawi ko faydi metto dirta hay so nagge ina fooji metto ta ko nagge faynge sudi jiidi leydi ndi fo nani tagge farisaabu yi tagge taake sona nay ama sampoli ferlo mbal fo na andi ferlo julo fo na andi so wana an hay gorti yusay hande nay ama sampoli to madina sondo hande ko fuki wonno so ama sampoli mi dima fuki sona an hay gorto tebota sondo ko fuki wonno sa weddi ma fukku ci mbal so na ama sampoli hay go tepota gumalo sa ya hanani wi egge farisaabu tan huli ama sampoli ndesan gumalo samba jam jala le ci ti jengel be be o yori jalen o yo nani ko bambaado lay bi min nani oy biram bambaado biram bonam so o ndu min kulol so debbo so gorko mi anda sa fini ci bok toron dam sukabe jengel be mbiya yobe garbe dof tammi jigal mi jobbe dof tammi ndayar mi jamoy egge farishaabu mbiya be ne kay sobe garbe mbattu hakille mi wi rani yobe dof tam pour mi suusa yaade ton ko ngi neddo fotane di reede bandum bambara bindi mangu shori ma jengel bibe ko halani bi ha gasi be ngari di fini su baka jigal tobiri samba sambum fari malado ali hawande ne be kabbi pucci be ndey bitti ndima na yar be njotti ma ndayar saatu be tawe be njippi ma gal e gefari sabu indi ma bi nyirli ma kabbi tama macci be kawre cengel ngu buyi wamba be kawre kulina njodi koreji kawre kore ina jogo egge farisa bu yalti na habbi hore mudno yarana boddi njaaro renguli andi debbo sani na watro fe dam rew rew worde fo min libata wana debbo ko
salmini biram bambado o salmini gumalo samba jam jalalo salmini suka e fulu be ndeysa onna to shutano haaji hoore o misor makko habbe hoore o sellani o noddi biram bambare noddi nam maccu be babu yapp maccu be nodda o nange gaytati lebol botul kirsanon fulu be gaydi nanga kirsa koreji nyalli dadade maccu be nyalli si waade jiijam nyande modum maccu do fo jungu mum memata nafki mudum andi maccu do nyande welti jungu mum memata nafki mum sibu hutata ko fay gumala sama jam jalal ibram bamba yimbo nam so o yaminam de pulo de kay ngarmi jam naato shudu halan egge farisha boy gumalo samba jam jalal na salmine o yide ya batto akile hore mako anu ari jamde egge farisha bu jaba kini deji tan botaji de neftama yimbe gottim ha ala sara may gumalo samba jam jalal limi suka fi bu ngadde pucci mon kabbe bo debbo fulo ne kaneri be ngaddo pucci tan be puddi habude egge farisa bu biron bamba naata mi bo egge fulle de nani kirnda egge farisa bu yalti suudo de sanna habbi hore de gite de na patta gondi so gongol iwi to gite tan ko do ware do jam sata seeda yabu samu yayi lidi say gondi debbo na badi lappol yeso mudum debbo o yodani debbo so yodi gonti mum batta lappol tan wona nge garbu yeso gumalo samba jam jalala mi baña gumalo mi bonam so wi hodo ndoni da wi mi da hota jigal mi are galle ba magi la subuli subaka mi halani ma kongul ha ala sara nange na muta a jaba ki mi ngul kongul degge farisa bu mi aran do tenkude galle bama mi aran do ndatude nyamaane mi aran do yebde mani kay addi mi do tan ko mi di ma dawgal mi human ma mi di sikki so mi humanani ma pullo fo humantama e ge farishaabu sibu koy banno debbo pullo ko fo mi do wondi min gumaalo samba jam jaalalo go go ko min cukali iri didi mi do yodi tati tati ko mi dañ nayi nayi ko mi jaambar so mi humanani ma wonta humane pullo e ge farishaabu ndari ma joti mate gori kallo oy ala mi lo baani kay gumalo samba jam jalal mi sikuno no potir dani sa hali kongul mana mawni nyimmi sumi jabi mamata ko goj kongul mangol jabi mami adandi sukar debbo fogu jibina do jengel hay sukal on de won goyi mbete ko de jewdon kuma ne gumalo samba jam jalal to hande jatt adandi debbo pullo wawa ma an kono non jini an no potir dani sa halani kam sumi do jabo ma ta fulbe nan na wamba be nan sada yidi mi jaabuma kongol a hayta hindude nyaagoda hirde fanta mi jaabuma fulbe na nawamba be nan gumara sama jam jalal wi hirkeji yo tel hirkeji tella e ki farisa bu nan ni gay kaccati kadi lebul gotol hirsha nange muti ndayare madina wodo ndiyar ama sampoli leer jeyna ba biru yi maccu do makko be jini di naydi heddi ma be ndaga goleje de ama sampoli wi yel jeyna ba ya daaje goleje de o mo an ya daal o goleje de amadu ndari ba judi ko ni ko gal maccu ngari wi jam amadu ko mi maccu o ya andan o ala mo andan o ka maccu do inde ka hande mi tajat boggul koji da yel jenaba wakki masadu mudum ho cinda yar o yotto tay fiirde neena fuddo de kede o ko de hirde woni be bi gumala samba jam jalla na wadde hirde hande na do na ya ma sampoli ni o min de ko mi jino tajje bogol kono ma nde homa kira de de fama madina amadu nyama ta ko yel jenaba tawaka o fi
tan danjo wali moto maccidu ma wono min kay mandato maccidu woni kuma egge debbo makko yimbo min dem yero janaba na wakki saaw na hucci ndayar o yinga dane kam puccu mbolu yero biru legi faati ngatam galu gel kuma kam mum ti gonde ci kur legi ko do kangu te nyek nyek suka do gani lepp mawdo do gani yana jangul dimangu adda habba ndayar bo futni na faandi man kadin hiri ndena fuddo dikileed wari gaay galle debbo goto mawdo don nayejo o yeneni mo mata do puccam o mo bingel to njaata ande ko hirde ndengar da notaade o ko hirde ndengar mi notaade o yi Allah bonni onandi wallahi mo kiran to do don maban o waay gon waay ba monen o anda ko amado halda dawu yeton ko do ngadde na ama sampolil waawi onde o yeneni debbo kay jibinaani goto be wallahi bingelam saare naaki anne kanko waay baama amadu yimbo ey amadu hu puccu ngwa gati mo neena ko min de woni ama sampolil debbo nayo jo kam mum di don hede ni de kilam yel je nabi yo yam hede yo hede mo mbaabe jengel be so mbay ko no mbaabe lindi amin ni dene dekila yimbe njodi gumaalo samba jam jalalu jaaje bamba daaji mo nam so woy ko ane biram bamba do goni do aha minani ayimata fantanga imnani amadu sa ini do amadu san mi ado allah balde ma jaaje bamba do yimbo e di puddi fantanga ama sampole min yom yam hedo hirde bamba be jengel be bari kanko no hebi bangi sahir nebu jogi jaaba jo joodi hidi ndi jengi hankadin biram bamba do haftima dari ma ndeysal wi samba jam jalalam nyaawel dono nyaada daande tan ciori juntogin bano juntogin samba juntogin demba juntogin ciori lami mo gir samba lami pakur bano jewni di ka demba lami kontor tan ugumaalo samba jam jalal ummi fendi wadi gan wi mbar jam ki don fulbe be ndimbo yaawul sok to yagge farisab egge farisabu mo nam so o yaltu kalana mi kungul mamina egge farisabu yalti koy gumaalo samba jam jalal gumaalo mo nam so koy mbar jam kirdo min de kongolam na rabina juuti min de gorko pullo fo mo waati ngi minay ama sampol wata jam mi yaati ma joomu saande da way jam tengdi minay ama sampol bismillah samba jam jalal ndari fa juti mo egge farisa gi mo nam so o mi tengima boy ama sampol le tonde samba wal to madina o wi mabbe sudu pati rokki on kol si joy nay ama sampol wamba da sare demane rokki on kol si joy nay ama sampol tan bidu tan gumaalo samba jam jalal joti yar jeyna ba immi go bangi funna ngi diga ma ciudu ama sampol lo tan fi andama ko di gang o gumaalo mo nam o ya meda fen so wona han so pullo madina tengena ama sampolil to madina amdu na wuri mayani mi yero jena bi do wuri mi mayani hali ko fenani jingel be ndi yena bu gumale ko wat ndire ne ko maccudo jarani hab fantango juuti ndeka jaaje bamba do ngongi yejjiti tano i banya ndono banya leki buba jo nyi so jali ndilli bi mi ambo banya to jali nde jibi bi jaari nyi bo dane mo nyebata tal tabbi ngandi mangu amadu ali ala jeyful amoli maliga ama sampolil jam danjo wali ama danjo wali pena jam ciuso nungu jomdi ma wete nyek nyek suga dogani lepp mordo dogani yana jangul tan ama da pipen dum di fo madi gang gang o mbar jam kirdon fulu bi yaawu hol yan o min ama sampolil tan hidi de fo dabiti dum dokko kilo jati fo sikka ko meter goto dum beri do godon fo luka sikka ko amadu yane dum dum fo gumalon tuggi fetel on ndara amadu ama sampol yimbo gumaalo samba jam jaala yimbo namba yimbo jam hiri jo o yaaw o min de ko kalda hande ko weli kam ci bu min ko jibinaami ko mi meeda bonode kongul pullo haali
mi meeda cewnude pullo mbiɗa wara pullo kono mi cewnata ɗum a dari mama be hakkunde wamba be fulɓe a wi a teñi nayam nayi teŋdaɗi so ɗin konnoma homone ɗi yo yimɓe jaha jama so weytinula soggoɓe gadda nayi ɗi e dokkuɗa wamba ɓi yo jaha coggoya e dokkuɗa mabuyiɗi yo jaha coggoya min konngol ma ngol weeli kat sibu so reedu pullo seekama tan ko pullo tawete to en ndetto gumara ndaari ma juutiɓe koni ko balwaalo weeli demgal oya nanno komi deb oyi mbo ala oya nanno komi bambaɗo oyi mbo ala oya nanno komi maaɓo oyi mbo ala omi ko ñagota ko pullo nayi mi amadou sa ñagaki ɗon holno kebirta ɗo conde kure kapsinaji newe nilaɗe kartaji ɓaleji amadou ndaari mbo ha juuti wim so allah koni ko anana dañɗi o debbo oyi debbo o noon kam yiɗama gumalo samba jam dialal sibo debbo pullo so leydi gorko pullo wurta ɗum e amin ko malakul mawti worɓe gumalo wimbo amadou imbo naam oyi janggode ma dannayi ma amadou ndaari mba juuti mbo bañanan wata finnu oyi joni ceeɗu wuuli sa aɗa aran nayi ɗi oy mbona wata aranɗi wattuji ɗi wata aranɗi satu morceau nayi morceau hindi wama cattan bona sa nawa nawa nayi sa kiri ka maccidanimi nayi saɗa aran nayi ɗi wata aranɗi satu kawle nayi kawle tiiɗani so ndiwama ɗasete bona sa nawa nawa nayi sa kiri ka maccidanimi nayi oy sa nani ɗi geggi kawgal ɗi goni toon lewru ɗi gatti ɗi ñayi lewru so nagge jancina dumto cuuɗɗi sa tumbunoɗi ɗi jibini keddi tumbuli joƴane de ɗum nagge no wawi dogde lebbi ɗi sati garana nayi ɗi gal humama waɗama yowre wiyama gumalele kako sowna e boye todde gaari yeru dienabi mbo ama sampolel mbo namoy kummiji noon tajje ɓoggol de kono ma ndeɗo hooma ndeɗo kami wona ceedem o matmi yeru dienabaɓe kooti fulɓeɓe pini kooti jigal toɓiri samba sambum fati malaɗo ali hawa ndene fulɓeɓe gadodiri ɓe ceeɗi mabodirde ɗe ceeɗi mabodirde ha deminade uuri majjel majji funnage gondel jaabima hirnage rewo toɓi worgo jaabima ceewele coggodiri gunda wutte deɓele caw ñalle janal haɗe belnama taƴani guute ñalli waggude gadoji petti peri combe ɗe liiri gude yafare nde yafni lumlumo ko lumminima gaari yaɓɓi yaɓɓiti danum debbo turima na yara hen fulɓe ɓe duumi mabodirde ɓe duumi mabodirde ha kawle ɗe miidi nayi ɗi geggi kawgal ɓe batti soynade cumuji laare ɗe na mbeya gundoji na nanga tenke fulɓe ɓe kawlini mabodirde ha nayi ɗi gatti kawgal nayi ñayi lewru gumalo wattiyiɗe so nagge jancina ɗum to cuurti nde sano yiili hoore kako gumalo samba jam dialalo oy wadama mbal mbalo o de yonti gumalo dare jeygal ho jahano ɗum ferlo mbal omo yiilo wuro ngo tanawi tawi subaka labbono habɓa mbabba muɗum karmu go pomi banuri jurba noppi daɓɓiɗ ba hakkillaji ba oy mama lab oy mbonama hoto donɗiɗa mi oyi min de jammi ko hedde funnage oyima yetto ferlo mbal oyi min janoki de kono simnulama mi yettoyto oyimo ɗum noon padami ha mera labbo haɓɓe mbabba muɗum fade gumalo gumalo addi animbo kural addi kapsin addi condi addi fandu laaloye fandu
o ndoka amadu chonde ko le kaptin ndoka re makko de bi de faali bi faandu landam e faandu laalu be faandu folleru ndu biya ama sampoli jonti di garoje de sama jogi bandi ko en yo ngat dafa tare ndey jofni aljuma len naw nay makko rew makko mbatta nyamde follere la mal dare jengal ko jano dum ferlo bal dum yilo wor ngota naw taw ciupaka labbon habba babba mudum kar mbo ko banu ni ndul do nopi ndabi ba hakillaaji ba boy mamala boy mo namo ferlo ndonda ni mi o ni de jano fe de funna boy may ko ferlo bal boy mi jeno ki de ko sunu lamam yottoy to boy mo dum non padami ha mera labba dum babba mudum fade gumalo gumalo adani mbukural addi kapsin addi chondi addi faandu laaloy faandu folle o ndoka amadu chonde ko le kapsin ndoka re makko de bi de faali di faandu lamdam e faandu laalu be faandu folle ndu biya ama sampoli jonti di garoje de sama jogi bandi ko en yo ngar tata tare ndey jofni aljuma len naw nay makko rew makko mbatta nyamde folle re laalo labu di wadi mabbu mudum gilanyani mudum babba ha yaade ko bon sai mabba ne yatan jo mum ko jam yahata ngeno hatti mabba mako wadi ma o adde are gasi jabbe on nami su do woni madina ndi mo labba yo taake wari mil bisa muhammad on nami su do woni madina ndi mo labba yo taake wari charnge samba dogi onna mi su woni madina mi bimbo labba yo taak wari bulari may mi woni nammi su woni madina mi bimbo labba yo taak wari neeru amadu hoggo onna mi su woni madina mi bimbo labba yo taak o faandi madina ala sara o tay ama sampole luhuma gole jonda di boggol nawayno hardani mbo hima maccudo jamnyalli mi andi kam ka maccudo amadu mbo yaawu o do woni madina amadu mbo woni madina perandi galle ama sampoli o mi anda de kono somi sifani mama yitat sai yaay bi hakku wuro ngo ndara bangi funnaanga don dimangu no humi gila de nguuda to haa ga paada ga hono dimangu ala saabe ni ngite ma yeso ayat galle mawdo no do rewbi di do wode be na jilo don goto foyata ko yaatu kanka lewal mo darba hen demal suudum fay don jabbor di wala jabbor de sati nata ko woni galle ahmad labbor di ni ngorba mudum benni taw nata e wuro he o ndari bangi funnan gite makko kawre mbon yoru yor ligi patin gatam galol puccu mo na jakka ngadaaji na ciiga o yimin de kam ko jibinaami ko ala fo dum yahani so wana laakar ko dum yani hono wudum dimaangu o binni gite makko kawre billal samba wale kumba e gena jilo e galle hen njaayaadu kanka leedi ko ndari ciudi ciudi ko na wadi jabbor didi wala jabbor di tati rew fulbe cioni o selni mbabba tan goto fo naato ciudi ko kutukam mudum ado toy ko do he ko non debbo biete do himmo salmin ko do ko defo wota oy salaamu aleekum taw billal samba wale yalti mbako do jabtu fam on heddi horde nde ko woni galle ama sampoli billal sambali ko woni galle ko cionde nde on ko biddin biraabe o yodo woni o yimata na lawra ni ndurda o ko ton kay o yan ton gorko dadi boggol na wayno macci do mo mi yi o ko on de woni amadu tawam di fi mo jamhi jamnyal ni kodo wi ci tan gite mabbe kawri kulol teo sinni ha horde nde bo ci di mo tecci te leydi o mo gorko pullo yarlo ya ko accanam hakimi no mo ka macci do nani amadu ngari mo jali wi mo ala wana ko mantorami ko jiirudaami anani amadu amadu cikkata ko mi paddo so bege tawi madina sayi kam ni ko getta e goto soto sa o yi kono satar de wuro he ciada ha mor mor waji do morle taaki may no pirimbi jonjani limangu jeegom jane jokkol worbe naate guna bay gunta jereende per gitte teppe poti rokkam rokkam wadi yummi kuldo reedi wadi tawtaadi yummi jaamban nangi in Allah taala subi yaa muudi kan joyi mbal mbal be jabataami soode
illa maɗa o yari kosam ɗam woymo aba sam poyil gumalo samma jam jalano salmino wi ya wurde makko woymo rokkimi conde ko rela kapsi mimo rokke omo rokkimi fandu laalo e fandu follere dokka rewɓe ma woyma jonti ɗiɗi garoje saɗa jogui bande en noddu gara tataɓere nde jofde aljumamo nawa nayimaɗa wacce rewɓe ma follere e laalo amadou wimi nde so allah komi weltima e ngal ɗo nural oy kumbay gandani kumbay momi nani oy billal samba walani ni billal momi nani warani labbo o ngaari labbo waali ñamdete kosam weeti haccitari te kosam amadou takki labbo yimo e jam mama labbo mi nani lawɓe jolo to nabbo nu labbo nulama nulal jongal ko ma yene koymbo aha kadi oy haal ko jiɗɗa mi yena kala ko jiɗɗa kalnami mi yenma labbo yimo pullo min ko jinmi ko pullo hewani ɗum no fewi sigumi accani hira gallam hay hirani dani noon pullo hewata gawri mi wenana so jaaje bambaɗe lukki kam yomi dañi demowo e gayna koymbo mi nani oy siila gawri fo mi rokkima hen mata weeti amadou sampolel lappi mataji joyi loowe sakuji joyyi nawande capanɗe jeego mbabba o nangi hen bamɗi joyyi o fawi hen sakuji ɗi o bursi labbo o ha damal galle oymo mama labb mama e mboymana koyi bamɗi ɗi e gawri nde sakuji ɗi fo bam labbo o dari mbabo yimbo amadou sampoli amoyimbo nam o ya labbo dikko pullo samba bamba demba jallinŋere fuɗɗina fuɗɗi gaynaka bonande fo pullo joganima yo taw damal suudu yummum yaɓɓa hen ya ka haɗata ɗawata bonnata jikki gokkoye mbal sina mina kaliɗo amadou oumar djoumon sam fayolo hel jam madi jam julli jam welede jam pullo yarnimi ndiyam biri jam jam labbo o yetti jiigal coobiri samba sabbo farimalaɗo ali ha o ndene ɓe ndirani labboɓe ɓe gara salminde ɗum ɓe calmini mbasaɗe joni foof gumalo gumalo mbonamo sa wawi ndenaɗa amadou sampolil gumalo samba jam jalalo yori jaɗe ɗiwi koni ko ngallawar rewi hiɗandi sa ƴewi pullo mbal mbalo o ko moƴƴuɗo e makko oyi min de mi nani gumalo ɓe mbi dokko woni juwowo kaɗo woni dogowo amadou sampolil de ko moƴƴo gumalo e basi ala ha guite amen labdo nayyi tataɓere nde gumalo samba jam jalalo ñawel ɗo ñaari ndi ni jinguel foof namasnaɓe geeɗinaɓe pakurnaɓe pambinaɓe jasarnaɓe bakkarnaɓe o ƴangi sandaraɓe jikay sandaraɓe seedo e contore galoyaɓe ɓe timmima mbal tinamina samba e modi nabbay buula samba gueɗal jomumen jalalo ɓe jottima madina satu ala sara gumalo samba jam jalalo ballinen ha weeta pawdi ko ñalawma sa nawani ganda nawɗo ɓe mballini amadou sampolil renini wonɓe mbal sinamina sambay modi nabbay buula samba gueɗal jomumen des jamma o jengui gumalo samba jam jalal birom bamba biromimbo nam so o yewtanam suka fuɗɓe janggo ko ndiwgunayyi amadou sampolil wi jaaje bamba jaaje yimbo namba o yewtanam suka fuɗɓe janggo ko ndiwgunayyi birom bamba tirey leydi luuki nde sa oyi wata lele wata daane dono ndi woori nayi paynoori aynaɓe nayi waɗa lele wata daane gumalo samba jam jalalo ñawel don ñaade daande dow mum tan gumalo samba jam jalalo ɗumi fiyan ɗum waɗi gan gan oyi birom bambaɗo birom wimbo nam so oy ko kaɓama heeso ma no foti oyi haareji jeegom nde ɗo jooki jeeɗiɗi oy meeɗi honoyde nayyi mi attani jiigal sippoɓe ndaari oy ma meeɗa
oy meedi abokona di mertane jigal si pobe ndaay oy ma meeda oy mata lagum min ko mi lay set bangé jam fo nambil tan jaaje bambaado ummiga oy noke leydi kame ngurne hono ayna be mbal sina mina samba modina baybula samba gelal jomen jalal hono ayna be mbal woni samba modam helam jamre nam dugi dal samba modam dembo modam samba lami mbal dembo lami jallube umaynaabe tan ama sampolil umi fenn wadi gan oy jaaje bamba jaaji mona bawi ko kaba me yesu manu ko oy hareji jeegom de doki jeedi oy meedi hono de nay mi attane madina mbal mbal be ndari oy mba meeda oy meedi abako naadi mi attane madina mbal mbal be ndari oy mba meeda oy min gumalo ko mudu mudu yonani balludab jamma on ngo ngada nak wobbe be mbalde gundabe wamba be mbale fantan tolli kaabele ni dilli ndogu o foyni fajiri o feeri nangi ge tuggi cikilon cakalon ko nyalla kabaani mbala beldani goddo jikubeje beeni badoji mbutindo fu nangi mbonna mbata mbutindo hinnangi be ndadima jengal be naate nay be tayto yero jeyna bana bira naydi ngi mu jawali wor wi be yaawu bimbi bo hen sorto medon diwa nay wi gumaalo samba jam jalal gumaalo mbonna mbo mel nyaagi maagi dil gootil nga chambira boye todde habir dugal gal heewa mi yara gal hangal laaba sa sekire dam dum nganda ko maccudo jaar ga barda o biri boye todde habir dugal gal heewi kanko yoro jeynaba o yari gal hangal laabi tan tecciti mel leedi o jon de ndi we nay jengel be nyaari nay kelle indogi ha yoni kilo di pushta di ngatte jofnde jengel be nyaari nay kelle kadi indogi ha yoni kilo di pushta di ngatte jofnde jengel be nyaari nay kelle nay di mbadi risi ndogi ha yoni kilo di ngatte kadi ha jofnde taw biram bamba dari ma yeso ma bende isaad wi baron bale jam worbe bisam na be pambina be namasna be gelina hadi ndi won nay ko tin pi kalto be risi samba jam bum fari malado ali ha wandene be mbadi nay di fende gang nay di mbadi risi kala do njabbi saawo ngo wonta moji so nagge jaaji ni yottota jaani de moji jengel be nawi nay yero jeena ba soomi ma hen jojo fo fende yerno jeena ba da gan oli ba pul so be yone ma gumaal yata pelle dum ko maccido jarani fellu mbal sina mina samba mudam hilam jamrenam abbi ma nay ama sampoli la wonde mi nyum en dido ko en wiye mamadou sampoli ko en wiye alladou sampoli e dendi ko nawiye kicci samba wali be gaddi ma nay kambe worbe ba sina mina sambay modi na bay bula des jojo fo fi ander jena fo da gang o wari ba ko li ba gol ko pulu so ndi weni bonna say der nay amar sampoli ne be sudu kuma e gena lili so fi ander di gang tande sam ye sawro wende sa pulbe na kabe jaaje bambaado hankadin ani su sanudde ama sampoli ngol yordure wonno ko ngongurugo jojo fondi ma ngusi ka ndeysa jaaje bambaado mbay manta puccu ngiyam bol ni duri ligi patin katam gal lugel kumu ka momti gonde cukur leji ko be an ama sampoli hiri tamba kunda ngol yordure ligi patin katam gal lugel kumu ka momti gonde cukur leji ko be an wete nyek nyek suka dogan lepp mo dogan yana jangu ngol yor diru legge patin katam gal lugel kumu ka momti gonde cukur leje ko be an wete sagata ko hendu day fo hatta dum dawdi fiande so wadi gan ama sampoli lila hor ndey wiande san fulbe na kabe tan bi tan jaaje bambar jetti huddu hebi damal suudu do e wado al naabe mbal ngoni sina mina samba modam melam jamri nam samba modam e demba modam samba lami mbal demba lami jallube humaynaabe hollo aynaabe mbal ngoni samba modi nabay bula samba gedal jomin jalalo ngume njuli weti banyanam tankuma e gi ummi o jaaje bamba jaaje mbonam ba
moy welano hande ko min duhi tuba amadou ba haddi wuldaram de miri wonay diha ngattay madina ci pobe ndara amada te jodi ndari kumba e goy ko hatta mi jabaade ñeñoy debbo poti debbo na hala ko wawa ñeñu na hala ko wawa debbo na hala ko suusa ñeñu na hala ko suusa o ya hande fulube ko yewtere ngudi son diggo woni gonga ciwdu boy fusata arta do haa galle do huuna daade sati mi anda diggo woni gonga dobe kala do ndeka ciwdu boy fusi ton ndi feeri jengel be ndonki surdun biete de njol dembo timpi mani bang yuve o ya jongwel ti auto bangi bangi di fo pacci ji jam ciwdu boy fusi dagi jengel ngen ciwri boy faani ma galle watandi ci jatti tanni luuki daade tati ama sampoli li no ndabbe tan yasin bona mbude genne walle taw atti o feri u donde tan jode damal jaaji mo gonga yo waano wa anno gorko jalal mi sa modi ali gedal tan jatta ko neeri musaaya yo waano wa anno gorko mbal sina mina sambay modi nabbay bula samba gedal jomen jalal katan kolite ngel lay labate ngel lay yaate ngel lay mu yaate ngel lay banel tengel lay gata tengel sire gata samba gata boli gata bonko gata jom samba sule jom konko jom die jom warankay rasule jaga samba bi de jom samba o samba yana nyipi jama guri kon jalal din yankobe o samba woni samba jam bubu gurna welende bubu gurna njabi bubu gurna samba jam bubu gurna baban ama samba mamade allah bi an wite nye bodane bu nye bata tosal di ngandi ma hu yo wano anno umba egena de nyaw dalde umba watay dande umba de nyaw dalde umba watay dande mbol yer dule taw habba mana dari o jitti ko ngal nyaamal ngal tan loowe alkabere o joodo yi damal galle ndima ngo ditti dum ha laati mudum mi leedi kuma e gembo amad amadi mona moy fadam amad dari huccite kuma egge kuma e gari hayo timbo amad o woy nam o ko baba mare we ba ma mo wallahi o yinde kuma tan den duubam poti o yi duubi sappo yi di kumirana den o yi tuggine kuma den ha hande no duubum poti o yi duubi sappo yi jeenay o mo ama sampoli o mo nawo su gorko pullo medi di bu lam sahi wata artu ama do yiti ndi mangu ha woddo kany no lutti ndey san o jaade bamba do min mi ma bana debbo pullo o yi kum egg kum boy mo namo hocca nam lo sul kelli kum egg o ci lo sul kelli hokki amadu o settingol cetti tato yi minni ala sara jango sahi mbalda tawan ton nay cancho da nganda mi mayi ama sampolil na ya kam jaaje bambaado habe kitti keccel samba wale allah du sampolil mamma sampolil e worbe mbal sina mina samba modu nabbay bula samba gedal jomen jalal amadi ba hande do njarto bi do min njarata be mbatte jangir go nay habe kepto ina hankali to nangi muti amadi be mballinen do harer jammala ba tawdi ko nyalawm jaaje bangado e bamaade min dimi do hoja o yaatugo mal won hande kam en jeyna jaaje wakki hoddu mudum o yito yi ci kilon cakalon ko nyalla ka baani min de ko mi maade hege gele suba ko mi nyaamaande e be barno ngare na amadu mi ndokki dum tew jak jaaje hokka tew jakki ro ka ke dam yadi jaaje fukki tan birom bamaade lu ki daande fantan o gumaalo samba jam jaalalo nay koy so nyalda ma balda ma gonti geni yum may baba dan jaaje bamaade hebbiti ga daande mudum kanyum ni bimba chemti a feni ali mere jabe mbeli lubi be sakata ni nono kelli koy mbeli fobbo be saka yum mum jombaaji ngel fulbe be mbale gundar don awi keccel samba wali keccel mbona koy ko am buri minen fo pewde jungo den di ko keccel samba wali oyay jeli ki cukku o yaro suba kala nabale ki mi landi jikku jengel e be jogi sigge o wiyete ko jengeli so nay di sundi ko sankati so harbe wuli e kollan nay di sigge o so ndari sigge o goto wamba sigge o dog sankati gita majji ko sigge tan gon tan goto wa so bidi
so dogi non be kewi rewde ko lis likki cukugo do so sawdi ma pellambo yan cukuma la nay di julo yan julo nen nangi fudi yob bamba dari bangi hirnaani wicci kilon cakawon ko nyalla ka bani balam beldaari misam naabe pambinaabe on nay julo jiga jaaje bamba dari bangi funnaangi wodo mbal sina mina sambay modi na bay bula yon nay kot madina fulbi be nangori be nangori bi haa naange nyaade jengilo safti sigo o hiini nay di ndari o holli be jengile o rumti tan wambi sigo nay beegi me makko nuu di palon gri fulbi di ndi o fulbi di benna sawri lekki tan kete tambali ti gena di mbadi jaw fulbe kali nangul ha nyawli jol demba wi ama sampo lilto woni jol demba jogi baaji nay nyaam ngodi bi nan ngodi bi gorbaare makko jogi faan ne ama sampo le makko mi woni nyebo daane mo nyebata tab sa di ngani ma woni nay maaji bi di gay woni do sa di sinji bi di ali kadi jamul faata madiro demba geno mare demba sutti mbango harani suwe famne bam he holi tere nangi tan wuri hanu fum nyam dum mi wi leedi fitti dajel kisngal farwi amadu mbango pit amadu way hetris reedu buddu mbango taji garbu yeso o taji garbu ciagal o yanu yedu o nyibe reedi hayoni meter kala sangal di tol jol demba sutti mbango goddo mbi ba foti lewade jol juwa amadu goten jigal tobiri samba samba o yurni amadu reedu buddu koy ko bangu o pit taji faram taji farlaare ni taji berberu ni soddi no kure o yane do do bangi na sinni taw amade ti keesi bu koy amada dogi amadu bala mi ruuli tan koy ba dogi wala mi ruuli tan koy ko wannu maani keesi puccu go sonno ko leedi gonda roja ko do fudala sengul hasbi puccu na dam fi def jigal ciobi o tangil yan ngo jisi nyam ngo tan amdi ngo fiande tawtuli nyam ngo be jiti mbi njol demba lewo juwa amadu ko tan jigal ciobi sama sambu fri malado hali den o hebiti ri mbago on non o jayno ngo tan di afiande amadu wadi taw to di jungo non ngo jengel mbi mo njol demba lewo juwa amadu heemon hataabe kaaji mata ko leggere lewo ran mi dudam ko kili amri ru be ci mbolu yeddu ligi faati ngatam ganto kumaalu samba jam jallal dari ma yesu amadu o mo amadu nay ma jibini gay o mi do sa din du ci duro samba yaabe sem taara be sambali be de ciugo maale ko fiyande taw e njane seedi njulu baanyande kalaani gong kumaalu yaari ciagal o wi amadu fiyande taw e njane kerlu wuju amadu de kalaani gong gumalo yaari ciagal taw aama sampo le riwi mbolu yeddu ligi faati ngatam galo wi gumalo fende taw e jandu kerlu wuju doode kalaani gong amadu yaari ciagal koy gumal nay maaji bini gayo mi dosna ci jigal ciobiri samba zamo pari malado ali nden amadu ko fiyande taw be jane seedi njuno de kalaani gong taw di maaji njottuli amadu lappugo fetel mudum o lappi amadu fetel makko be telli be jippiri gumalo libi ama sampoli dimango ama gumalo libi dimango ama sampoli salifana fodi amadu yugo guma di moy do wam njulen yonti malu ummi be njuli be cimini amadu lappi gumaalo fedit gumaalo lappi amadu fedi be potti kadi ama sampole libi gumaalo dimaago ama sampole libi dimaago gumaalo ha ala sara yul gumaalo yi amadu ummi do wam njulen wala mawdo funtete ko wotul amadu na dasa gumalo na badi silam na hirsa gumalo gumalo dugo ama sampoli e ngori non ha futru yoni amadu jode hore gumalo gumalo mba amadu accam koy ba nga cyanayam
bo Amadou Accam boy bo Hana Cianayam boy Amadou wonta nawnayma Amadou mo minna sa nawina yam mi wonta abou don me gummi be ci dari gumaro yi Amadou boy bona boy do nangodir den doodi say nay di koti Madina tanko to dingu kono akolani ko nayma na ko ta wuro momo boy gumaro ande kay say nay di koti wuro am ko min forma sondo kan folno mi ne so hani nay juk noy ta wuro mum me kebay ngri pete laaj Amadou may pete gumaro mal may pete Amadou don non jaaje bambaado Amadou andi wana pete man jogi da o yalla o yi hande de jongo yi de ban Amadou gumaro o yi bana moy rokkam pete lam pete man goto ko rokki ko don pete mum Amadou hoti Madina gumaro hoti Diga ni beru kulbenen baddi